Baabu 192, darsi en ka Riyadu Salihin, al-hassu ko lerɗinoowo ala huduril jamaati fii tawegol julde jama, fi subuhi ka subaka, wal isha'i e ka geeƴe. An Usmana, ƴettaama Usman ibn Affan radiyallahu anhu, qala, wi, sami'tu, mi nani Rasulallah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, mo maaka, man salla al-isha, kala juuluɗo geeƴe, fi jama'atin, e nder julde jama, fa ka annama qama nisfal layl, a sikkay o darike feccere jemma fof, a mooti. Wa man salla subha, kala juulɗo subha fi jama'atin, e julde jama, fa ka annama salla layl, a sikkay o juuli jemma kullahu fof, e mooti. Rawahu Muslim. Ay. Wa fi riwayatin, ari fi lil Tirmidhi, an Usman ibn Affan radiyallahu anhu qala, wi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, man shahida al-isha, kala tawaɗo julde geeƴe fi jama'atin, e julde jama, kana lahu, laatantomo, qiyamu nisfi laylatin, baraji daragol feccere jemma. Wa man salla al-isha wal fajra, kala juuluɗo subaka wo, geeƴe wo, fi jama'atin, e julde jama, kana lahu, haray laatanike on ɗon, ka qiyami laylatin, wona dariiɗo jemma o fof juuli. Ndaare gollugol seeɗa heɓa buy. Qala Tirmidhi, hadithun hasanun sahihun. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulallah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, qala, o maaki, walaw ya'lamuna, hara ɓe no annduno, ma fil atamati, ko woni kon e geeƴe, wa subhi, e subaha, la atawhuma, ɓe arayno ɗi ɗiɗi, walaw habwan, hay si ko fofagol, muttafaqun alayhi. Wa qad sabaqa bi tulihi. Kono ɗiyo hadise feƴƴino no juutiri no. Hadise 1080, 1080. Wa anhu, ƴettaama e makko, kanko Aba Hurayra, qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah o maaki, laysa salatun, alaa e julde, asqala, ɓurnde sattande, alal munafiqina, dow naafiqiiɓe ɓen, min salatil fajri wal isha'i, di julde subaka e julde geeƴe. Kono le, walaw ya'lamuna, haray ɓe annduno, ma fiha, baraji ko woni kon e mayre, moƴƴere, la atawhuma, ɓe arayno juulugol ɗe ɗiɗi, walaw habwan, hay si ko yo ɓe fofono. Muttafaqun alayh. Wallahu a'la wa a'lam.